Bandiraaɓe paami en tant que observateur nde kuɓo ari Sénégal naaɓe fof jiyaama ƴiggitaare mawnde ngam jaɓɓoyaade kuɓo yiyaama hay yimɓe ɓe ngannduna luurdunooɓe ɓe mbawarano to batte e dawrugol poti toon to pale ñande manan waaji ñande équipe o manan teddinte yimɓe heewɓe fanniyankoɓe to on bange mbi ma wood ko ɗum jibinani omo ngannduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi yimɓe heewɓe ma mbattu mum hakkille ma hay sinno wonko mettuno ɗumen e makko ene mbawi yaafarade mo sababude ɗum kono waɗi wiɓe ala koye nawi yimɓe ɓe ko équipe national wona président wona nawi ɗumen hono lirduɗa ɗum eyi nawi ko gonga nawi waɗoɓe politique ɓe ko équipe national kono so président ƴettade téléphone noddiɓe walla wimi parce que ko ministre de l'intérieur noddiɓe so président de la république wiyano ministre de l'intérieur antoine yo john yo nodduɓe mi sikkani soɓe notiro noɓe notiri ni so yaade palais yaade salon yaade aéroport yaha salon d'honneur kamɓe foof ɓe jooɗoɗo sikkani so moɓe notira noon ne wawi noon ɓe noto kono ɓe notirta ko hono ni te kadi nden ma ñiŋoje jaw yaltude law ñiŋoje ummade maɓɓe faade e ƴewde holko fewani e gartugol ngol holko fewani e jaɓɓugol ngal kamɓe nden kamɓene ko ɗum ɓe jiyata ko ɗum kadi ɓe etoto feññinde yo bon yo allah bonnu ko ɗum eɗen gandi ko ɗum woni politique leydi sénégal sa woni e nder opposition kala ko jiɗɗa ko kala ko laamu waɗi yo waɗ échec ɗum woni politique sénégal sa woni e laamu jiɗɗa ko kala ko opposition ƴetti woto rew laawol woto fewa woto allah fewndu te ɗum wona politique leydi ndi président de la république wonko wawi dañade hen kono yimɓe potani ƴewde ɗum e jaɓɓugol ngal poti ƴewde koko waɗi ko condition ŋaji ɗo waɗi équipe ɗi gam mbawa wawoyaade saabu ɗo joni sa ƴeewi won mi siftoro won arnoɓe ɗo won équipe goto arnoɗo éliminatoire coupe d'afrique sénégal ne foti yaade toon retour ɓe gari ɗo ɓe petti match o ha gassi sénégal hirdi adiyiɓe leydi mabɓe kamɓe ɓe gari taw sénégal ñalawma walla balɗe ɗiɗi caggal mum ɗum ɗo firti ko équipe national waɗama e gonko moƴƴo tawde waɗama e gonko moƴƴo ko toon poɗɗen yiide gollal hoorejo leydi ndi ɓuuri tengtude kadi e darade e ƴewtade fewdidde stade uji ko way noon sen mbi joni stade mo sénégal stade du sénégal jari ko hakke capanɗe joyi e joyi milliard somi juumani ko ɗum fewdira ko yerodiri koye stade uji ɓurɗe hande laɓede e nder aduna o ɗum ɗo kadi ko ɗum gueɗal ngal ganduɗa ngal eɗen poti wawde wiide ko ɗen gueɗe yimɓe poti so ina jiiɗa walla so ina gaña so ina beelemba walla so ina mettinaba koye on ɗon fannu kono ɗum ɗo ko équipe national wiya ko leydi ndi jeeyi ɗum opposition hayso noddanoko ina foti arde mi anda noon maɓe gar hooreji leydi ndi kadi ko waɗi ko wona ni yimɓe jara yimɓe ne mbawi weltanade mo saabu o waɗi ɗum kono ko fodde waɗi ɗum saabu équipe o ko équipe leydi ndi haaliss nawɗo équipe o ko haaliss leydi ndi ko ngaalu leydi ndi nawi équipe o kala ko wawi dañede kadi eko équipe o artiri ko leydi sénégal wiite dañi ɗum sénégal noon ko pouvoir ko opposition komo waɗani politique ko ɓe foof ndendi gooni sénégal donc ɓeɗo foof so mbawi joddade ko ɗum ɓuural heddoto noon ko ɗum juutata ɗum ɗo wona hunde juutore ko circonstance dabbo surtout eɗen payi e élection ŋaji ɗo e lebbi joyyi walla lebbi jeegom ɗo e lebbi joyyi woni mois de juillet ko en waɗoɓe élection koko watte élection député ji firti wadde ko ɗum ɗo ngal ɗo nanodiral e ngal ɗo moɓodiral ngal ɓe mbaɗi ɗo juutata ni sa yi ha joni yimɓeɓe hankkadi puɗɗima weddade kaaƴi guila to banggue prime o banggue ne feccirani woɗɓe wiwoɓe baroɗe ɗe jarani ɗum surtout ko ɗon jurnomi arde joni yimɓe wiyede manan prime o waɗi wiɓe ɓe jarani ɗum waɗi ɓe jara ɗum waɗi wiɓe no prime aji ɗi dokkirani won woɓɓe waɗaɓe hen mana potano rokkede ko wayno ministre mo ganduɗa kam jogui sport e woɓɓe dokkama prime aji jeeyaka hen eko waynoon eko way noon ministre des sports wi hanki jeeya heɓani ala heɓoɓe prime ɓe o wiyani noon ministére makko golletoɓe toon gala hen kono ko ɓuuri ko wadde importance ko heɓɓe ɓe ko délégation officiel délégation officiel noon ko fettoɓe ɓe e woɗɓe yanoɓe toon beela eɓe gona e gonko moƴƴo kono beele ɓe kormo sénégal ɓe kormo drapeau national o ɓen ɗon so tawi ɓe goni koto ministére des sports walla ɓe goni ko ministére goɗɗo kala ko ɓe ga keeɓi eɓe kandi hen saabu ko kamɓene ko darde nde ɓe darino ɓe ɗanatako so wona ɓe ɗano ɓe ñamata so wona ɓe ñama
be njarata so wona be njara kala ko be chokli ko ma ndewe mabbe ne pudde hebde dum watbe ben e on don condition kala ko be ga kebi be gan woti yimbe be kadi kaawto ko nedda danyata to bangi arsuku mum arsuku Allah tan andi en jiingel do chuglel ngel mi kolirti ngel ko ha chaango woto wadi yummum foti dum heccanki ummi amerika addado nana nawe e der teleji joddo e federation on ji appareil tan portable mum tan fotirim ha chaango go image o yodi aduna o fof hankadi wodi circuler toalo de jada fof ha o nodda o ari do ha o nodda o ari do ha federation ni joddo e makko wadbe ni joddo e makko donc jiden wiide ko wara goto ha wada goddo ko danyata kala ko neddo danyi do danyi dum ko der ko senegal danyi holko senegal danyi senegal danyi ko polgu polgu non wana hunde wemde te kadi ko hunde ganda de ko fonde wattorede e kala saha donc jiden wiide tan ko maddu ko hankadi ma hala fuddo parce que ale saga yimbe be mbada fere ha dum do hette en tiagal payen e ko faya ko buri tenktude wadobe politique sa politique senegal be kambe be ganda won gede won gede ko leydi ndi min so min wala no chef de file opposition kala do leydi senegal noddi dum do ko intérêt national mi yahat mi tawtore so mi gasni mi jokkoy opposition so min wonno ardibe leydi senegal kala ne ganda ngal do gedal ko leydi ndi jeydum kala ne beda wada dum wana min tan wadat dum mi wadat dum mi wattoro dendangal opposition tubu kobe kanyum men kebi don to bangi politique wawde yejjidde luru men so tawi gedal ngendi wal ari enen ha joni cikoten politique tan ko waddude pedele gite e ko gasata sa woni opposition wota waje wota yid yo a yidata ni ko lamdo yo dañu woni tes lam dañu woni ko leendi dañata woni sa woné lamu ngu a yidata opposition yo dañu woni ses dañu woni koy leendi ndi faati dum do fof ko gedin ganda de en poti dum benuti ngiden wi tan to bangi primaji to sa yi ina wiye be pecci fotani walla beedo kebi potani hebde walla beeda potani hebde kebi ko sabo hebede hunde holdum ko heba ko senegal hebi ko woni coupe woni ko dum heb dum muri hewde importance amé ko ngol battiningol e wasiyade waynoraade bandiraabe e weltade tan équipe senegal o te équipe senegal o beltani den ko fettobe jibinaabe tiagal senegal kambe buri feññinde koy mabbe e der ngel do kawgel ko wayno bounassar yo bounassar joni mo ganda o anda gon ko afrique nde équipe senegal woni e kata to bafu sam nde équipe senegal woni e kata ko kanko tinnare makko buri tinede tayi be gana ngoyo no wuli ina mbawa fettude dido condition gaji jibinaade france kanyum buri wasde tintidum e der matcho kanko e abdou diallo donc beedo en kala non nan hol ngartam burdam mawnuti ko football ina wawi kadi rendinde afrique e bibbe mum jibinaabe tiagal leydi sabu hande hewbe mabbe won fuddibe faadeede ton yaajene men ko gaawu te so ngartiga won ko mbaawi ga watti ko dum ural leydi ndi ko dum ngartam leydi ndi ural ngartam e der fugo odo football ko afrique ma yitudire sukaabe mum ma yitudire bibbe mum dum ko ngartam won ko dum waawi jibinoyde jango e jam sabu yimbe fof cettima darande abdou diallo nde darinde o holliri wonde ndew arinde do kanko e debbo makko gadonol ndeno suwaɗo nadde do o tawi ndeke ko janganno ko e nder afrique ko haalete ko fof o wi mataw ko suwa taw yettade afrique biyeteno ɗo firti ko kamɓe wonɓe ɓe caggal leydi jibinaɓe toon mawni toon wonko lowa e hakkillaji mabɓe ko maɓe garaga ɓe mbaɗe formaté ko lowa koye hakkillaji ɗi itte ɗum iwi hande e bounassar iwi hande e abdou diallo iwi hande e wat namplis iwi wadɓe e wadɓe waɓe noon iwi e kalidou koulibaly mo ganduɗa kañum ne hayso tawi ko ganno jeeya jinnaɓe mum e fofof men woni koto leydi france ko toon jibina ko toon mawni ko toon andi tawde tan ɗum ɗo iwi ina uddita damal udditan afrique damal e ɓiɓɓe mum taw wona tan ni to football e fannu goɗɗo ɗum noon mbiyaten ko ɗum ɓural mangal yo allah wallu afrique wawa kadi darade yuɓɓina kono kadi kaf daro tinno kañum ne anda afrique ko leyɗele joguiɗe indépendance kaf fotani tourde guenol e yeeso fifa saabu kaf ko leyɗe ko fédération capanɗe joyi nayyi fédération kono kala ne ko fifa yiiɗi wadde yaɓɓa kaf yawtate so kaf wi ala wonata saabu kamɓe jogui majorité e nder aduna o te sen ƴeewi coupe d'afrique o no yuɓɓinira ni guila fuɗɗode guila ne daara wonde sabotage ne heewi hen saabu tubakoɓeɓe jiiɗani coupe d'afrique o waɗa sabotage to banggue covid te koto mabɓe to ɓuuri hewde haddata ɓen petta
sabotage to bangue Cameroon parani yudum yawtini ha hitani wonde sabotage ha himne nationaluji leydele jumudirtedi sabotage umdo fof ko kaf foti hande darade holla afrique ko leydele chapan joyidi dimdudi ko 50 chapan joyenay ko 54 federation mo ganda so wi ala president kaf president fifa subetake sabu majorité o ko en afrique jogi dum dum non sa jogi mo majorité a holla dum fayda galma jewa majorité o holko wawi naftude leydele ma kaf waso tourde genol ko dum do tan jinno den uddirde do eden bi non yo mal senegal di dum won malo der leydi senegal yo taw kadi wonata jambere e buba so weli ko gotol so metti ko laawol gotol wonno ko men ko hamme amadouli bandirabe pammi tigirigi tabarakal machallah ko ngudi kisdi jaltude hoore maada hamme min beltani mama a jaaraama seydi koume merci beaucoup.